weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to lappol palol dande maayo gorre wayi worgo mayela gambi ba fata dinguirayi fallimma ko on waktu yoni ha to ñooro masina kame jombuko ene jiya e gardidi kabloji men to leydi sénégal jillu hoore jagode leydi hol ousmane sonko joofi hanki o toon to leydi Sine ɗum ko jonde hakkude makko e hoorejo leydi Sine woni hen jimping kami hoore jagode leydi mum kanko ousmane sonko o holliti leydi sénégal ko beldi gollade no feewi to leydi mauritanie caggal lebbi ɗiɗi nde jagoɗɗo awo dartini ko fate banggo awo ganni o hanki ko ene tolla e ujunnaji 5 laana taw ko laaɗe ɓen awoɓe awa ganni hanki jolti toon to tufde Nouadhibou to leydi Mali hoorejo leydi général Assimi Goïta bannoɗo jillu muma jillu balɗe 5 toon to leydi Russie arti hanke leydi mum toon to Bowal laaɗi diwoje ngal Modibo Keïta to leydi Côte d'Ivoire heɓanade sumgoji présidentiel octobre 2025 gardiɗo ceetala sumgoji ɗi holliti ko fate banggue wonɗi landaji jaɓanaɓe beele kadi mbawa jeyede hen alay saago ɗaɓɓoya parena sifande temedere kala go fuɗɗoto ko go lewru fanus jomiraɗo haaji sifande jaam heɓama hanki o toon to états-unis d'amérique hakkude rdc congo kame rwanda jolam jaɓeri ma en jaaha toon to iran israila gaza yemen ma en jaade musidɗo men alhassane oumar mbothia musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen an jambitowo oɗo henna ñaw jaaɗo ɓandu koyɗe musoje koppi musoji moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi mum AVC cardiaque tension diabète walla ni an donkuɗo foccade puƴiɗo donkuɗo jokkoyde enɗam ni juma ni jama e nokkuji goɗɗi kala jokkodire gorel te joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwruka en tokkore dinnoro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen jokkodirɓe e gollorgal gorel te kamɓe kala ɓe kolliti ɓe jiitima hen koye mabɓe ɗo ɓe jambitanno yo gay ñabbuji cuuɗotoɗe nder ɓalli hay so tawi woni ɓe jangtanoka e ko gorel te safrata ɓe mbi alhamdulillah gorel te ala rewam ala effet a ittaɗen ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa sa yiiɗi hebde hen hoolare lamde no fewi jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com janggana hoore maɗa joni kala ko gorel te safrata kala sa yiiɗi jokkodirde e tonggode gorel te so tawi gonɗa koto Pikine jokkodirta koye biteɗo Samba Touré mbatta ko 77 814 95 15 walla so tawi koto marché aslem gonɗa jokkodirta koye Oumar Gueye 77 640 37 88 so tawi noon gonɗa koto Guijilon walla Agnam jokkodirta koye Mame Diayel Sy mbatta ko 77 979 76 38 so tawi gonɗa koto Kanel e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Aissata Abdoulaye Dioba mbatta ko 77 169 31 65 so tawi gonɗa koto Ranérou Ferlo e ko taari ɗum kala jokkodirta koye ceerno Abou Diallo mbatta ko 77 544 00 34 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ari e men addani men tan ko jamma salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko ko melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando binde laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno Amadou Tidiane Diallo no safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustora jippiɓe leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so eɗen maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno Abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoore biro nogase jeetati korse hitande ujunnaje ɗiɗi nogase joyi yonti kumpital men ɗemngala pular ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jahaten ko ha toon to Madina Diaɗɓe ene wone sunare mawde no feewi umma islamique kala ɗum noon ko jaltugol aduna kikiɗe hanki o wonande ceerno Abdourahmani Ndiathia mo ceerno Hamdourabi Ndiathia kam yalti aduna hanki o jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe noon kadi musidɗo mon Sar Abdoullahi Sarr kame musidɗo mon Ghalia Ba dendagal jayde weltare TV kala fedde heblo sukaɓe Afrique gardegol ceerno Habous Diallo e dendagal dilloɓe fedde nde kala kono ne kadi catal heblo sukaɓe Afrique sengo Nouakchott walla Mauritanie gardegol ceerno Boubacara Gaye e dendagal calɗi mum kala jayde nelde duwaw nereno duwaw o e inde ceerno Boubacara Gaye dendagal Madina Diaƴɓenaɓe kala e dendagal ɓesgu ceerno Hamdourabi kala ha tenti noon e khalifa galle woni mawlaya ceerno Idrissa Ndiathia kankoɗo hen ceerno Abdourahmani jeltuɗo no nde jomiraɗo yurmotomo yaafomo nannamal janna kanko e dendagal maɓe julɓe kala ko hande o sanga midi o wira toon to Madina Diaɗɓe jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe e nelda duwaw ceerno Boubacara Gaye nde tawno jaltuɗa no jeeya koye sernaɓe makko nde tawno o janggi ko ɗon ɗo ceerno Hamdourabi Ndiathia ɗo hen sursarɗiyeji ndu leydi Sénégal lulima hanki kono hande kadi lulima kala lulde nde noon ko wahlidde yogay dosde ko fate financement ji taw kadi ko ɗin financement ji ɗi ganduɗa ndewino ɗon ɗo sursarɗi yiɗi kala hen kaya ko manki hewde lawol taw ene wawa reftinede ko waɗa ɗum kono sarɗiyankoɓe kewendi hankoɓe gooti kuulal taw kadi ganduɗa ko waylo wala gueɗe yogay sarɗeji gonɗi nder ndereɗi beele kadi ɓuura wawde yuɓɓude e oɗon sifa no feewi ko wona ɗum ko noon sur sarɗeji ndi hanki yogay kay sarɗiyankoɓe lundo garti e caɗele leydi ndi guila to banggue faggudu leydi ndi ha tente ñamale leydi ndi kame nangle ɗe kala e cogdi ɗi kala ɓe kolliti wonani laamu jogorte kono kadi ɓe kolliti ɗiɗo hen duuɓi joyyi makki ɗi kala ñamlaki koɓe ñamli e nder hitande feccere kala ɓe jogori kay ko ñappande ɓesguji leydi Sénégal ñamade tan ha tedda ko wala ɗum ko maître Aissata Tall Sall arti e yañade yoga e gueɗe caɗele ndi kono kadi wo yonni wonde hoorejo leydi ndi tuma nde waɗi waylo no feewi to banggue cuuɗi ñawoje ɗe beele kadi ñawoje leydi ndi ɓuura wonde
ñawoje dewɗe laawol no feewi hande o noon ɓen sadiyankoɓe ne luwi ko fati banggue yogay waylude yogay dosde financement ji ɗi kala ɗum noon ɗo e 15 heures hande o ɗo gonɗen maɓe gartoye ɗeɗon dosɗe kala Ousmane Sonko ko hoore jagode leydi Sénégal jillu mum joofi hanki o toon to leydi Chine to Pékin ko toon wayidiri e hen Jinping woni hoorejo leydi Chine kami hoore jagode muɗum mbawi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi o holliti Afrique ko leyɗele belɗe liggade kono kadi hande ko leyɗele dariɗe e ɓamtare mumen holliti noon Sénégal ko leydi bertidi beldi liggade no fewi bismima hen noon dendagal joomen ngaaluji ɓe leydi Chine yiɗɓe gollade e nder leydi ndi ɗum ko caggal nde o yilloyi entreprise aji kewɗi ganduɗa ha tenten fannu gueɗe ɓamtoje kesama gam hollidemo wona nde wiyande nde ɓe jogui hitande ujunaje 50 wona nde ɓamtare leydi Sénégal beele kadi mbawa ɗoftodirde e leydi Chine ha Sénégal ɓuuri wawde yiide hoore muɗum garten koye fannu ñawoje Ismaïla Madior Fall kam wonno jagorɗo ñawoje e laamu Macky Sall kanko noon o waɗanama jawo kono ko wala ɗum ko hettama e yeeso kay wonande ɓen hettotoɓe cuuɗi ñawoji ɗi ko fate banggue 50 millions ko préje franc CFA kanko jagoɗo o holliti hay mbuɗo o dirtinani hay mbuɗo o ƴettani so tawi kay ko 50 millions garnoɗe nawtani jomumen kono kadi on mo ganduɗa biyaɗo ko Cheikh Gueye mo ganduɗa omo ƴetti mum on haalis on holliti wonande kay e tawede biyeteɗo e tawede Cheikh Gueye jafuɗon ene wondi kadi e biyeteɗo Mohamed Anas ɓeɗo kama ɓeɗo kala ene tawtora ɗum e widemo ko wala ɗum kono holliti hay mbuɗo o dirtinani hen hay dara kono noon omo waɗana jawo ko fati e banggue cogdi makko jaydiyanke biyeteɗo Bassirou Fofana badanoɗo garde à vue waali jammum gadiɗo to kaso hanki o ɗum noon koye gullitogol El Malick Ndiaye gardiɗo sursarɗeji nde leydi Sénégal o noon holliti o feni koye dow inde mum ko fati banggue wonande cotgol otoji sarɗiyankoɓe toon to sursarɗeji nde leydi Sénégal ñawore makko noon jogori latade ko 2 walla 3 lewru fannuɗo so jomiraɗo haaji kono ɗum konon hande subaka toon to sursarɗeji nde leydi Sénégal Pape Djibril Fall arti e yaññade hen fedde jaydiyankoɓe kolliti El Malick Ndiaye fotani kay newdemo yeeso lawol maɓe dogen koyɗe ha neɗɗo mabɓe wawa ɗaccitede to Touba fuɗɗima dirguidgol yogay kuɓeje nayeje hono no wiiri préfet mo Mbacké kono ne kadi maire Abdoulahat Ka maire mo Touba ɓeɗo kala kolliti maɓe daro hen kuɓeje ɗe ganduɗa ɗe ko beltude nattude holnade kala mum ma heele ha mema leydi so tawi jomumen calima ma ko laaɓi dewni e mumen gam teskede lebbi ɗiɗi tan ko ene tolno e 14 neɗɗo mbasi pittale men taw koye kuɓeje dirguittoɗe toon to Touba keddoɗen koye lawol Linguére ngol ɗon Touba fade Dara fade toon to Linguére accident musɗo bannoɗo subaka hanki o hakkude Dara e Linguére taw koye cortège wonande jagoɗo tourisme ene wonde artisanal woni jagorɗo wangotoɓe leydi ndi kami ñeñale pinal kala wonde directeur to banggue investissement taw kadi ganduɗa ko touristique on directeur toppitiɗo waɗoɓe ngalluji men e fannu to banggue ɓen wangotoɓe ko on noon gañino hen no fewi hanki o noon o wasi fittanu makko kanko on Ousmane Ndaw wasi fittanum hanki kiɗo taw koye on accident caggal nde ɗen ponoji ɗiɗi dañi caɗele oto noon ma o tarli no fewi finoɓe e nder diwan Bakel département o saaha ɗo asamano digui to ne yaltina diƴƴe muɗum ɓe kolliri fayre mabɓe mawde no fewi ɗum ko teskede hitande yawtunde guure mabɓe galleji mabɓe guese mabɓe kala nanni diƴƴe no fewi teni kadi ko laamu ngu fotannoɓe kala ha oɗo ñalawma hande ala hen kala koɓe jii ko wayno baalu arundu ya feere e ɗi nokkuji kala yoga e nokkuji goɗɗi kala ɓe erima noon autorité ji ɗi nde mbawata kay wadde ko podannoɓe ko ala kala koɓe jii hen haydara to Ziguinchor douane fawi juuɗe muɗum e biyeji kewɗi taw ko fo biyeji nayo mbiyama hen teɓ ɗum ko to legal Kajoor kene fotto wonde 17 ujunere taw ko fo biye ma wonoya milliard pawɗo 123 millions ko préje franc CFA sanga 23 heures ko nden teɓa o sa noon loskoji ne jokke oɗo fo biye ande hol wonɓe caggal mabɓe ko fate baccalauréat addi caɗele a fayi ko suka élève taw ko caɗele kayitaji jibinande jeeyi sababu noon o lycée mo Thiadiaye mo ganduɗa ɗon tigui wa jangganno
nde o riwa wonde wala kayitaji o jeeyetake e waɗaɓe baccaloria o hooti ko omo mettini ngam o saaha gurdam makko foti ko dartade ala kala ko jaari hen ƴetti ko laaɓi o sokke makko ken tolno e laaɓe sappo watti ndi ko jaggude laaɓi sakkitiki o ɗeeɗi goddol makko kono ɗo saaha noon omo tawi hakkude wurɓe e mayɓe taw ko caɗele kayitaji hakkude baka e kayitaji e o lycée mo Thiadiaye e laaɓe sappo e ɗelde dande mum a fayi woni ko hutori ngam hebde mette mawɗe no feewi wonande kay oɗo henna lycée no haaliri ka haala wonde o jeeyetake e waɗoɓe baccaloria muɗoma ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulaar nder ngendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to Mauritanie Nouadhibou awo taw kadi ko awo fina tawango ganni ɗum ko toppor mo Rahabaya hanki o noon awoɓe hewɓe jippini laaɗe mumen ujunnaji 5 laana woni ko teska jolgol ɗum ko caggal lebbi ɗiɗi nde jaagoɗo awo dartini ngoɗo awo hanki noon hunde ƴettama nden kay kisal beele accident ji mbasa wadde moni kala fandade mum ko artude golle mum caggal kay wonande lebbi ɗiɗi jooɗade gollani joomen galleji hewɓe hen tampina no feewi kono kadi en jogui sarɗeji kewɗi beele joomen ɓuura kadi wawde toppitade ko haala e to banggue ngoɗo awo fina tawa e nder gueɗe ndi leydi Mauritanie hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Qazwani ƴetti laana mum ndi woowa hande o yaɓani to Espagne wuro ngo ɓeeta Sevilla ene tawi nder Espagne gam tawtoreɗemo conférence mawɗo baɗo ko fati e ɓamtare ken tolno capanɗe jeeɗiɗi hoorejo leydi ne tijja toon nden jonde noon jogo latade ko capanɗe tati ñande altine nde nduɗo hen lewru wonano ndu hen hôpital Cheikh Zayed en tawi nder noksoɗa wonande police joguinoɗo enquête ko fate banggue guyka bebbeyel tosel ngel jinnaɗo mum wino jibini kay ko funeɓe yani hen gotel o enquête kay o joñama caggal ala kala ko laaɓi heɓede hen beele debbo jibini ko funeɓe walla ala o hoyɗi walla o sikkir ɗum dana jeeyi sababu noon ala kala ko enquête o laɓɓini hen jeeyi sababu o saaha hunde kala joñama to guidimaka autorité ji sanitaire woni autorité ji marin mo ngo maayo Sénégal ɓe tetti toon ken tolno e tonnuji ɗiɗi liɗɗi taw ko ñolli taw kadi ko jeeyitinoɗi ɗum noon duppa ko hanki o toon to kuri ne tawi nder ngaabu e guidimaka ɗum jeeyi saaɓe koliti gam rende cellal ɓalli ɓesguji Mauritanie naɓe kala météo mo leydi Mauritanie toɓoli kewɗi noon dañi jippade yogay état ji noon ha yetti to Sénégal Mali kono kadi ko wen peƴƴerde nguleki mawki teska fuɗɗoto noon ko ñalawma janggo o ki nguleki mawki no feewi ki nguleki wen peƴƴerde mawde noon ne wawi fuɗɗo hande ni nde wen peƴƴerde mawde nde ganduɗa ma jeeyi sababu ha 49 degré 56 degré to diwan Trésor Adrar Inchiri ak Jeuza Zouairat ɗi nokkuji kala ɓe ndentini noon mawɓe nayeɓe e sukaɓe joguiɓe ñabbuji cornique kala nde ɓurata wawde rentade ɗum uddi compital men leydi Mauritanie ko to leydi Mali keddoɗen to leydi Mali général Assimi Goïta balɗe 5 jillu to Moscou ha e leydi Russie kala hakkude makko e nando makko Vladimir Poutine ɓe mbawi jododade cifande tati mantiniɗe nayɓere nde ñaagui ɗum ko hooreji leydi Mali sifande adide ko ɓeydude nden kay kisare nder leydi Mali rewi hen koto fannu yangara to banggue transport hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe rewi hen ko énergie kala ko fati e kuɓɓam e ɗin fannuji kala toɓɓere nayɓere nde ko kanko hooreji leydi Mali ñaagui omo yiiɗi biidi nucléaire nder leydi makko ɓuura kañumne wawande hoore mum no fotiri kala dañi noon cifande kewɗe e balle kewɗe kay potade hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala kanko on hooreji leydi Mali o iwi toon hanki o arti to Bawal laɗiji wooje ngal Modibo Keïta Sénou Bamako jaɓɓimo toon ko hoorejo jaggaɗo leydi makko woni Abdoulaye Maïga o général kame délégation muma timmuɗo no feewi to Ségou ko ene tolno ko Ségou ko ɗiɗo jagga toon kamɓe no ɓe tuuma ko jeede pelle joguitiɓe ɓe gonno koye moto oto mo ponoje tati ko yon ɓe gonno taw kadi ganduɗa ɓe jolluno ko carburant kewɗo no feewi woni essence kewɗo no feewi ɓe jolluno ɗum tuma ko mbiyata dogu bogo waɗɗani point e wiide ɓe paano ko banggue jeffullo ko wona ɗum ko noon ɓe jeeya ɓe tuuma ɓe jeeya koye groupe mo gacciya oɗo sano lorsque ene jokke mabɓe ko fate banggue wonde oɗo hen carburant holto
fano paden ko ton to Guinée Conakry wonande Kongore taw ko parti FDG gartugol Cellou Dalein Diallo directeur mo ganduɗa biyaɗo alay sago arta hen Ousmane Gawla Diallo joguiɗo konngol gouvernement mo leydi Guinée kono kadi konngol e mabɓe mawɗo moɓe tijji wadde jeegom lewru fandu ndu to don to Conakry mango jaagoɗo administration territorial leydi ndi holliti wonande statut règlement intérieur landaka alay sago fewnite hono no wirno ko adi so wona ɗum wonande konngol e mabɓe laatata ko hay seeɗa cuuɗi ñawoje ɗi Guinée ma dartin ñawoji mumen maɓe tawtoye baaro en ɗum noon jeeyi sababu kay ko caggal nde biftano Mouhamed Touré o mo ganduɗa ko biftanoɗo goto e terɗe ñawoɓe gonnoɗo e foftode mum e nder galle mum hande waɗi yontere kono kadi ba wuuri caggal nde ƴetti konngol heewɓe koolaki konngol o hoore jaagoɗo wiide biftede oɗo neɗɗo mawɗo ko gacce wonande Guinée kono udditani en enquête teni kadi jooɗademo ken tolno e yontere o haalani ko joni o haali hen ala kala koɓe kalene dar so wona kayya ɓen taw kadi ganduɗa ko listeji koko natanta hofgo juuɗe mumen gam wallide baaro en eɗe caɗele nde gasata e nder leydi ndi leydi Guinée ha laaɓa to Côte d'Ivoire sumgoji présidentiel eɗen gandi ko octobre 2025 catal tambingal sumgoji ɗi ɓe kolliti ko fati ɗaɓɓoyde sifande parrainage e kala temdere daña hay soko gotel ɗi landaji kay jaɓanaɗi beele mbawa tigui dañde ɗen cifande jeeya e ƴamoɓe lefol laamu fuɗɗoto ko goo lewru fanduɗo hen ndu ha nogas e jeegom lewru août 2025 ɗon ɗo riwa e ɗiɗo hen kursiji sumgoji Laurent Gbagbo gonnoɗo hoore leydi ndi Charles Blé Goudé gonnoɗo jaagoɗo sukaɓe jeunesse kono ne kadi Guillaume Soro gonnoɗo hoore jagle ndi kam président assemblée nationale leydi Tidjane Thiam gardinoɗo parti wonande beje oɗo saaha mon wondena kamɓe kala koɓe riwaɓe ɓe jeeyatake e ƴamoɓe lefol laamu Côte d'Ivoire ujunnaje 4 suka debbo janggo woni ko waɗa reetu e nder ɗo hen hittande laamu leydi ndi holliti ɗum ɗo hen de ko peeje mawɗe ma ƴette gam faabade jangde sukaɓe rewɓe e nder leydi ndi RDC Congo hakkude Rwanda sifande jaam nandiral caggal duuɓi 30 luural e pelɓodiral jamma e ñalawma hanki o toon to Washington États-Unis d'Amérique ɗe jaagoɗe ɗiɗi affaire étrangère jaagoɗo affaire étrangère mo leydi RDC Congo kame jaagoɗo affaire étrangère mo leydi Rwanda kamɓe kala ɓe tawtorama toon to États-Unis d'Amérique nde sifande jaam sifama Union africaine yonni no feewi wonande kay nde sifande jaam nde duumoto kono ɗum ko Donald Trump holliti weltari mum o guerre yordata ha laaɓa kono ɗum ko noon to banggue diplomatie jokkodirala Donald Trump ma bisno ɓe hooreɓe leyɗele ɗiɗi woni Félix Tshisekedi kane Rwanda mo Paul Kagame toon to galle danejo wonoyta koye lewru fandu so jomiraɗo haaji Togo hanki o ko pelɓodiral kewgal yoga e leeɗe ɗe loome ɗum ko hakkude police joguiɓe nden ko kisala kami sukaɓe seppoɓe gaz lacrymogène dañi weddede hen no feewi ɗum ko caggal nde yonta o noddi sumgoji walla mbiyana seppoji nogas e goho nogas e jeeɗiɗi nogas e jeetati nduleru hande o gasata foti gasde ɗi seppoji gulɗi jawa ɗiɓe koliri for yasimɓe laamu waɗaka barke leydi ndi yatir caggal wonande kay dawriyankoɓe ngala konngol hay seeɗa paɗen koto jolam jaɓeri wonande guerre Israël kame Iran nde darti Israël rutiti koto Liban hanki o ɓe bombi yogay ɓulli capteur ɗi ɗi Hezbollah aɗen gandi sifande hakkude Israël e Hezbollah laatinoma le 21 walla mbiyen 27 novembre 2024 kono ha hande Israël holliti ɓerde mum deeƴani accirni Hezbollah e kala sahane derguita ɗin armeji to Iran ñalawma hande o ko ñalawma jenaysi mawɗo no feewi mayɓe mabɓe taw koye piyanɗe hakkude mabɓe États-Unis d'Amérique kame Israël ko hande kay hewɓe martabuji towɗi jomin garaduji kewɗi juula ɗon ɗo Téhéran lamrugo leydi Iran kame jangdiyankoɓe jeenayo e hewɓe wonɓe kala hande Téhéran heewi yimɓe no feewi arɓe julde mayɓe mabɓe ko waɗa ɗum ko États-Unis d'Amérique hanki o Donald Trump holliti metti mum mawde no feewi faade Ali Khamenei mo ganduɗa yaltini no konnguli mum gam famɗinde Amérique no feewi famɗinde kadi bomboje Amérique e ɓulli mum nucléaire
Amérique noon holliti caggal kanko laayti homani nde holliti so tawi Amérique holliti gijade ɓe maɓe jane basuji Amérique tawiti to Proche-Orient ɓe nderguita ha bona Amérique holliti ne joguino fandare ni kaldigal hakkude mum e Iran ngam ittude yawre nde ɓe jowi Iran beele leydi mum wawa ɓamtade kono ma accu ɗon nden ɓakkere ha ɓuura ñiddude kono kadi so tawi Iran darsinani ko haalata ko maɓe jokku bomboyde Iran o holliti o gorko mawɗo Ali Khoumayni kettaɗo e leydi mum julɗo kolluɗo nunɗal so tawi yaltini ka haala famɗinde Amérique wiide bomboje Amérique nderguitani haydara haali tan koko wela ɗum kokon waɗi Donald Trump yemen weddima subaka hande aseɗo misilaji gulɗi jaw fa toon to Israël ɓe kolliti ko hollirde mette mabɓe ko faade Israël waɗata Gaza naɓe ɗum ko caggal hanke o toon to Cisjordanie ha fama subaka hande o hewɓe Palestine naɓe nangaɓe ɓe mbara kono kadi to Gaza ko piyanɗe gulɗe jaw ɓen yirtoɓe ko ñaami pittali men batidi ko ittede Alassane Oumar Mbodj mi salminima. En calmitima Sarablaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawood TV kabaruji men ɓuri tengtude e ñolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France de toon ene wayno toon to mairie nodduteɗo hono Besançon kañum dey ene wayno drapeau leydi Israël koko wiya hara waw kay weɗade toon kañum e mairie Nice ene wayno ɓeɗo ɗiɗo taw kadi ko ardiɓe guure ɗe ene wayno dey taw kadi ko hono laamu ngu wi wonde kamɓe dey yoɓe darti dey ko drapeau ji hono taw kadi ko leydi taw kadi ko Israël wawa kadi hono wawde hono weɗade toon ene wayno noon e oɗo saaha noon guila kay wono lebbi ambi wonde darti ɗum kono noon ene wayno dey ɗiɗo lebbi foof ko hen wona ene wayno dey pellital ngal ummide toon ko toon to ñagoduji mabɓe ti ene wayno dey ɓe mbi wonde e oɗo saaha ɗum noon hono leydi France ndi ene wawi dey taw kadi koko yiiɗi dartinde wonɗin dukoji ko mbiyata kono dukoji hono politique ko ene toon to leyɗele hono deddude Amérique e wayno cour suprême mabɓe mo leydi kay leyɗele deddude hono Amérique kamɓe de ko ɓuuri hewde e mabɓe wiyeteɓe hono tawde ko conservateur en ene wayno dey mbawi hono nanodirde ñande aljumare nogas jeeɗiɗi lewru ɗum goɗen ɗu wiide kay taw kadi ko polgu wonande administration Donald Trump ene wayno ko wiide kay ene taƴƴana wona e ɓen ñawoɓe kay ɗo poɗi hadde wawde kay wiide ɗumen onon ko ɗo tan kaɗo toon wonande taw kadi échelle national ko fati noon ngal ɗon pellital ettangal ene wayno noon e oɗo constitution ɓe mbi wonde ni wonano hunde nde ganduɗa hoorema ko fonde taw kadi ko weltidede kadi wona kadi koko focci ɗum no wayi noon kanko gardiɗo hon leyɗele hono dedduɗo Amérique nde o wi ɗum de de ko woni ɗima hono wellama e waytare e nawdema hono goɗɗon hono polgu Liban caggal kay e nde ɗum ɗon wonɗen hono taw ko nandire mbaɗi hakkude leydi Iran Israël kañum wayɗen hono dendude Amérique hono jeyɗele ɗe hono mbawa hono dartade toon to Liban ene wayno dey ɓe mbaɗi noon kamɓene ɓe mbaɗi hono doole mabɓe taw ko ndendiri ngam kay wiide wonde e ɓe noddeteɓe Hezbollah en yo mbaɗa feere ko jogui ko armuji ɗi jogui ɗo yo mbaɗa feere hono gartira ɗumen e ndecca mbawa kadi hono wadde piñitade mon ɗi gusso ɗumen no feewi nde tawno wonde ko landa chiite en woni toon taw ko ɓeɗo kadi gonani ko iranaɓe ɓe ɗum ne oɗo saaha aɓe ñaaguiɓe kay nde ɓe deccat toon ɓe gatta toon hono deƴƴal toon to leydi hono Liban Sara Abdoulaye Sarr ko ɗum de tongguɗen e jolam jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarr Dogo ngam weltare Ayawood TV.
Alhassan Umar Mbocon jolam jaberi golle man jodi pewi do yeso alirde ko musiddo mona gida mon seyil mon Sar Abdullahi Sar to karalagal Weltare TV ko Saydou Abouba ketti malaki jam yo jamala hiranen nyalawma jango so jumrado haji mo en ketto musiddo mona Ali Abouba